to gude 2004 2005 laade nenen duña dartaki kewde njoofi kono kewde keddime nder ngoɗon maayo hanko pittaali kewɗi keddime ɗeɗon bempe no foti pittaali keddi e ngoɗon maayo hango no foti afrique waasi e ɗeɗon laaɗe no foti pittaali keddi e oɗon immigration clandestine limore wawa widema ko ɗo haaɗi ko sukaɓe yareteɓe noga 15 ha duuɓi 30 wawnoɓe wawde servir afrique wasde dañde ɗo jaggi saabi puybi men goɗon maayo joli e nder ɗeɗon laaɗe île de Canaries île de Tenerife kewti e noppi ɓesnguli afrique beele ko ɓuural mabɓe yidde yaade beele ko wasde dañde ɗo jaggi beele ko ŋakkere golle e nder dunde afrique beele ko milliard uji ɗi ndewna e cukkiri beele ko geeƴo nattude wadde liɗɗi kala subaka mo pinda nana laano yuwi nanaɓe joofi nanaɓe keddime ngoɗon maayo marine nen hocce pittaali hocca gosle ne hoccoɓe liɗɗini holto afrique fayi e oɗon immigration clandestine holko jogori dartinde o hémorragie hol feere daɗɗerene ha haaɓe ngam oɗo fléau hannden pini laana wona Nouadhibou joofi wona Saint-Louis wona île de Canaries kono ko hocciya ko république dominicaine e communiqué moɓe ɓayini kamɓe oɗon république dominicaine ko laana jolnunoɓe pittaali kono tawa e mum ko gosle hay woto e mabɓe wurani ko gosle ɓeɗon tawa hen walla mbiyen tawa hen ko ƴeemumen so limama ene wona yimɓe 14 walla sagataɓe 14 ɓe ga ko Mauritanie naɓe woni hen ko Sénégal naɓe kono tawama kaɗo laana paquetaji ndin condi ndin ganduɗa wiyama ko drogue e photoje walla nate ɗe ɓayini on marine dominicaine tawama hen portable mabɓe kamɓe kala hayso tawi ɓe gardani pittare tawama hen carte d'identité ji mabɓe hayso tawi ɓe gardani pittare no mbiɗen ni ko sénégalais e Mauritanie naɓe ɓen 14 wasɓe pittali mumen ka laana ka hay ha joofoyi e pohlam république dominicaine gote mabɓe wiyete ko Yankoba Tall goɗɗo ko Sidi Yan Wade ko Sénégal naɓe yetta Tall o jibina ko 3 lewru mai 1991 Seydi Yan Wade jibina ko 10 octobre l'an 2000 wote ko sukaɓe tos e wiide horizon sans frontière mo arti ɗum Boubacar Seye communiqué moɓe ɓayini wonde république dominicaine tawi ɗen gosle 14 kono tawi paquetaji 12 ɗi ganduɗa enen ande cocaïne walla héroïne ɗin paquetaji nawama e direction nationale du contrôle des drogues mo république dominicaine ngam wawa uddide on enquête holne jogori gasde hol sababu o immigration clandestine yaadu ndu ganduɗa jofde wodananima hol fo nde jogori gasde ha laaɓa car beele ko naari ko ɓuuri ko heddi ko holko waɗi encouragé oɗo immigration clandestine pittaali 150 mayino ha waɗa deuil national caggal mum on deuil national haɗani de ha joni sukaɓe ne puyɓe ngoɗon maayo beele yiide nene baba e basal ene saabi nguyaɗo beele yiide guiƴe jaaɗo naari ene saabi an mbiyaɗa yaaha raison ngaji ne kewi so dene noon mbaɗama e jeenge wotere kala fettana hoore mum beele ko ɗin licence uji de pes itta hokkaɓe en chinois ji ina gawira machine ngaji nder ɗeɗon maaje Sénégal saabi nder ŋakkere leɗɗi beele ko ɗin gouvernement ji ɗi mbattani haqqille ɗiɗon ɓesnguli saabi sukaɓe ne puyboye gon maayo namde de ne kewi gasata hol fof ko ñawdata nde saɗede beele ko ambassade uji uddude kak gadda papier ma yidde ɗannade mbima damal wodana ɗo ko hayre krip kip saabi sukaɓe ne jaa beele so woni noon tubakoɓe jiɗata ardude naata afrique ni so tawino ko afrique ko noon natirta Europe beele ɗum ɗo kala ma won
mbele ɗi pitali kala ma maye mbele ma oɗo jeunesse fo wat périr ko namde ɗe gasata holko ñawdata nde saɗede France uddi frontière uji mum kak mbele ɓe nanani ngol jimol tiken dia fakkuli ouvre les frontières ha joni gesani mbele Afrique so wuure ressource aji mum ressource aji ndewnama ɗo poti rewde mbele o émigration ma jokko ko namde sappo e nayi ko caama sukaɓe tohosɓe to république dominicaine mbaɗele mumen mbawata andede saabu ko ƴeeɓole keddi kono carte d'identité ji nan ɗon